Allah rokkunoomi ɗemngal, Pulaar kay ko ɗemngal. Allah rokkunoomi ganndal, Pulaar mofti ganndal. Allah rokkunoomi ɗemngal, Pulaar kay ko ɗemngal. Neɗɗo daro fii no watta mi laagal, ma mi daro haa mi jooɗo. Jooni mbiya hol ko mbaɗmi min o min. Mbaɗmi ko mbiɗi min. Jam e kisal, moƴƴere Allah e mooɗon, musidɓe tedduɓe hettotooɓe ayaawo habrirde wiyeteende Alba ITV, ñiɓiinde ɗo e nayi e nder wuro Thiès. Ko adii fof ko yettude Allah e tuma kadi nde keɓɗen heen yeewtere wiyeteende Hanki Mon e Hannde Men. Hono no mbinoɗen e laawol meɗen gadanol, woni tonngoode men adannde, ndee ɗoo yeewtere yiɗi ko renndinde walla renndini ko denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ɓe mbaawi wonde e ceŋɗe nayi aduna o. To ɓe mbaawi wonde e ceŋɗe nayi aduna o, tawa gooto fof kadi ina adda heen ballal mum, ina yiytoo heen hoore mum. Nde tawnoo neɗɗo o ko jeyi, omo foti ɗum jaggude, omo foti ɗum reende, omo foti ɗum mooftude. Tonngoode men ɗimmere ndee ɗoo nde ngonɗen hannde, yeewtere nde tuugnii ko e ko mbiyeten ko needi. Needi noon, mawɓe men hanki wonno neeratnoo sukaaɓe mumen. Holno ɓe neeratnoo sukaaɓe maɓɓe? Ko adii fof needi, so a ƴeewii ko taaɓal goɗɗungal. Heewɓe so wiyaama needi tan cikka ko suka o ɗo jibinaaɗo, ko ɗoon o foti fuɗɗaade neheede. Kono suka o, omo foti fuɗɗaade neheede e gila nde ngannduɗaa jinnaaɗo makko walla jinnaaɓe makko ina poti e yiɗondirde walla ina poti waɗdeede ngam dewgal wona hakkunde mumen. Ɗum noon toɗɗii ko jinnaaɓe ɓe no neeratnoo sukaaɓe hanki. Kamɓe keewnoo toɗɗanaade suka o holto foti yahde ƴeewoya toon sohnaajo. Nde tawnoo tawata ko kamɓe eɓe ndeeni galleeji ɗi fof, eɓe nganndi galleeji ɗi ngannduɗaa ɓee ɗoo ɓesngu mumen fawii koye moƴƴere, fawii koye diine, fawii kadi ne koye needi moƴƴundi. Ɓiɗɗo o e oon tuma ɓe keewi toɗɗaade ko yaa galle kaaw ma, walla yaa galle baaba ma tokooso, walla yaa galle gorgol ma. Ngam fawaade e ndii ɗoon needi, suka o kañum ne heewaani gantinde, heewi ko jaɓde ko jinnaaɓe ɓe mbii ko. Ɗum jeyi sabaabu noon jinnaaɓe ɓe kamɓe keewnoo tammbaade dewle sukaaɓe ɓe. Waɗde foddeeji baɗeteeɗi heen ɗi fof, kamɓe e sukaaɓe ɓe ndenndata miijo ngo, ɓe mbaɗda ɗiin foddeeji. Nii no jinnaaɗo mo ngannduɗaa gorko o ɗo ummotoo walla jiiloytooɗo debbo o ɗo ummotoo, jinnaaɓe muɗum no njaggirta ɗum e no cunnortoo, ƴeewa oɗo suka debbo mo min njiɗi hokkude ma ko holi on, walla oɗo mo min njiɗi ñaaganoyaade ma ko holi on. Ko noon jinnaaɓe suka debbo o ne njuurnortoo, ko noon cunnortoo oɗo suka gorko jiɗɗo ma ko holi kañum, hol jinnaaɓe mum, holno neeratnoo ɓesnguuji mumen. Waɗde ina hasii so tawii sukaaɓe ɓe, ɓe kawrii e oɗon sifa walla ndii ɗoon mbaadi, tawata ko gooto heen fof koko nehaa galle bammum, ari, tawi needi. Ɗum noon waɗde ko needi tan wonata ɗoon. E oon tuma noon, so yehii haa Allah waɗi dewgal ngal waɗaama, kamɓe ɓeen ɓe ngannduɗaa ɓe ndesdirii, Allah hokkii ɓe, ɓe ndañii ɓesngu. Ɓesngu ngu ɗoon, gooto e maɓɓe fof jikku mo jogii o, ko oon foottata ngam ɓiɗɗo o waawa nehaade ndii ɗoon mbaadi, e ndii ɗoon mbaadi. Ngam o neho e ndii ɗoon mbaadi noon, alaa e sago jinnaaɗo debbo o wona jinnaaɗo moƴƴo, moƴƴo kadi ne jikku, moƴƴo kadi ne needi. O tinndina suka o ko moƴƴi gila e nder galle he walla gila e nder suudu. Baabiraaɗo o ne, so tawii artii ko hono noon, kañum ne gila e nder suudu. Eɗen nganndi baaba noon heewi ko so tawii waale galle, so finii dawat. Kono ko debbo o heddoto e galle, waɗde ko debbo woni fofof. Ko debbo o woni école gadano. Ɗum noon, ma en ngartu heen jooni, E ɗo debbo o woni école gadano ɗo, alay sago ɗaccen on mo ngannduɗaa ko funeeɓe Fuuta, woni Fatim Samba Diop, e waɗana en tufam ɓerɗe, e on tuma ngarten kadi wooda ko njokkuɗen ɗo debbo jogi. En mbeltaniima funeeɓe Fuuta. Darnde mon yooɗi, onon ne oɗon njette, sabu leñol ngol oɗon njogii heen waalaare timmunde, nde tawnoo naalankaagal wonaa sara e leñol. Ɗum noon en njetti Fatim Samba Diop e funeere muɗum. Ko wonaa ɗum ko en njokkat, woni no mbiɗen ni, debbo woni école gadano wonande suka o. Caggal noon nde suka o heɓi ndi ɗon needi, fuɗɗi heɓde ɗum e nder galle mo jibinaa o, heddii hankadi ni ko yalta, o yaha e diŋire. So tawii o yehii e diŋire kadi, o hawrat toon ko e giƴiiko en e yontande hono makko. Ɓeen ne gooto fof won needi ndi itti galle mumen. Kanko ne won needi ndi o addi. Gooto e maɓɓe fof noon ko ɗoon janngata holno waawata wuurdude hakkunde muɗum e neɗɗo goɗɗo mo ngannduɗaa mo jiidaa e nokku walla mo jiidaa e galle. So ɗum yanti heen kadi ne, caggal nde watti yaltude hankadi ni e mbeddaaji, o watti yahde e diŋire. Eɗen nganndi suka ko suka tan, sahaaji ina waawi naatde e domaine aji ɗi ngannduɗaa wonaa haaju mum walla wonaa ko foti waɗde. Mawɓe ɓe, e no mbaɗirnoo hanki nguurndam mumen, kala mawɗo pottuɗo e joomum ina waɗi ko fotaano waɗde, ko kañum darotoo fawa joomum e dow laawol. So tawii ko jontuɗo fiyeede o fiya, so tawii ko jontuɗo kadi waajeede o waajo, te alaa hay caɗeele goote wonde to batte so ruttitiima to jinnaaɗo muɗum. Jinnaaɗo o so tinii saka mawɗo kaari ari, fii hannde ɓiye walla fawii ɓiye e dow laawol, hollata ko weltaare muɗum, hollata kay ko kañum ndeke ina teska e nder nguurndam e ɓesnguuji ɗi henna, sabu ɓesngu muɗum, banndum en ina mballa ɗum to batte needi, to batte fawaade e laawol. Ina gasa e jamanuuji garooji ma en ƴeew yonta hannde o holno nehirta ɓesngu muɗum, e on tuma ma en taw ina seerti. Mawɓe hanki ko kañum en fof ndennduno ɓesngu ngu, waɗde kala heen mo ngannduɗaa waɗi ko wonaa laawol, ko kamɓe fof ndarotoo ɓe neha ɗum, kala pottuɗo heen nehat. Ɗum jeyi sabaabu e kala galle mo ngarɗaa ko galle mon. Kala mawɗo mo njiiɗaa ko mawɗo ma. Giƴum bamma mbaɗɗaa ɗum ko bamma. Giƴum yaay ma mbaɗɗaa ɗum ko yaay ma. Waɗde firti ko ndi ɗon needi hokkuno en fartaŋŋe waawde dañde ko dañnoɗen hanki ko. To batte, so ɓe ummiima e diŋiral, ɓe keewi artude koye nder galleeji ɗi. So ɓe ngartii e nder galleeji ɗi, ɓe tawa ɗoon taaniraaɓe maɓɓe, woni ko mbiyeten ko maamiraaɓe maɓɓe. Ɓee ɗoon taaniraaɓe keewi, so tawii koko wayno dabbunde, kuɓɓa duɗal. So ɓe kuɓɓii duɗal, sukaaɓe ɓe ngara ngona e itaade. Woni, sen kettiima konngol on mo ngannduɗaa ko Tijaan Aan, omo heewi wiyde, "Lankitam." Lankitam woni kamɓe sukaaɓe ɓe, so ɓe ngarii, gooto fof so ferliima walla so fortii koyɗe, koyɗe ɗe henna memondira. Lankitam noon woni rento, minen mi heɓa e nguleeki duɗal ngal. Ngal ɗoon duɗal, ɗo ɓe ɓadii taaniraaɗo o, won ko taaniraaɗo o jannginta ɓe. Holko o jannginatnoo ɓe ndeen? O heewi jannginde ɓe ko tinndi, o heewi jannginde ɓe ko daari, cifti, ganti. Ɗum ɗoon fof noon won ko naamndinoo, won kadi ne ko hokkatnoo leñol ngol. E nder ɗum noon, mboɗo anndi yeewtere nde aree woɗɗoyde, Kono hade ɗum ɗon, mi totta toon Samba Hammat Gadio. Yo yurmeende Allah won mum. Eɗen nganndi Samba Hammat Gadio ne ko gooto e ngenndiyankooɓe meɗen te darninooɗo leñol ngol. Ɗum noon, Samba Hammat Gadio, annene aɗa waawi arde mbeltina banndiraaɓe ɓe, kadi njokken yewtere. Hoddira wondaaka dañɗo, hoddira wondaaka baasɗo, hoddira Allah ko hoddira ɗum rewanan. Hoddira wondaaka bajjo, anndaa korsuɗo jiɗaaɗo, hoddira Allah ko hoddira ɗum rewanan. Hoddira wondaaka jannguɗo e mo janngaani, hoddira Allah ko hoddira ɗum rewanan. Hoddira wondaaka ceerno, hoddira anndaa waliw, hoddira Allah ko hoddira ɗum rewanan. Hoddira wondaaka mawɗo, hoddira wondaaka boobo, hoddira Allah ko hoddira ɗum rewanan. Hoddira wondaaka ceerno, hoddira wondaa waliw, hoddira Allah ko hoddira ɗum rewanan. Hoddira wondaaka surga, hoddira wondaaka desɗo, hoddira Allah ko hoddira ɗum rewanan. Fodere adii tagoore, hoddira diwataako, hoddira Allah ko hoddira ɗum rewanan. Eyi, caggal ɗum ɗon woni no mbiɗen ni tan, so tawii ɓe ɓadiima taaniraaɗo, ina tindana ɓe. Caggal noon nde njettuɗen Samba Hammat Gadio, eɗen nganndi ko gooto e naalankooɓe ɓe ngannduɗaa daraninooɓe leñol ngol. Hannde o yalti aduna, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum. E aduna ko noon tan, so neɗɗo gollaani haydara noon, haydara alaa ko haaltante. Nde tawnoo won ko ɓe ngolli, ko ɓe ngolli ko kadi won ko naftata leñol ngol. Waɗde e kala sahaa ɓe mbayi kono wuurɓe e jeese meɗen ni, sabu e kala sahaa en njiyat ɓe. Ɗum noon, Samba Hammat, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Caggal ɗum ɗon, woni no mbiɗen ni, tindi ɗi won ko firtatno. Tindol firti ko mawɗo o ina tindin ma janngo holno poɗɗa wuurdude e nder hakkunde bannde en walla e nder hakkunde fasɓe ma e ko nanndi heen. Ɗum saabi tindol ko huunde nde ngannduɗaa, siftinoore huunde woni ko mbiyeten ko henna, heen sahaaji mbiyen gaanti. Gaantol, ɗum ne won ko ɓetata e haqqille o, won ko ɓeydata e haqqille suka o, haa waawa janngo e jam wuurdude e ɓesngu ngu. Sen mbi cifti kadi ne ko siftinde. Siftinde nde woni ko ɓennunoo walla miijaade ko fayi arde e ko nanndi heen. Ɗum fof nana e nder ko taaniraaɓe meɗen kollatnoo hanki taanum en e sara duɗal, woni saatu dabbunde so ɓe itoo e ko nanndi heen. Waɗde en paami ɗum fof ko hokkata suka o waawde heɓde pinal muɗum, tawa kadi ina fawi e dow needi, woppaani kadi ne ko anndunoo hanki ko walla ko jinnaaɓe mum nganndunoo hanki ko. E nder ɗum eɗen nana daartol. Daartol woni ko wannoo. Ina waawi ko wannoo ko tawa koko woodi, ina waawi kadi ne ko daartol pour ɓetde haqqille suka o, haa waawa fawaade e laawol ɓamtaare. Daartol, eɗen mbaawi ƴettude heen ko wayno daarti Samba Gela Jeegi en, ko wayno daarti Cheikh Omarul Fuutiyu en. So a ƴeewi, ina woodi te ina waɗi nafoore. Ɗum ɗon noon, suka o kadi won ko ƴettata heen janngo e jam, holno foti kanko ne wuurdude haa waɗa hono ko Cheikh Omarul Fuutiyu wannoo ko? Holno foti wuurdude haa waɗa ko Samba Gelaajo Jeegi wannoo e oon yonto ko? Ɗum noon waɗde firti ko haqqille alay sago ɓete. Haqqille alay sago wooda ko naatna e nder mum ko ngannduɗaa ko janngo e jam ko ɗum waawata wuurnude aduna o, ko ɗum waawata wuurnude kadi ne e nguurndam ɓesngu ngu fof no diidornoo. Mboɗo anndi noon, koko keewɗen wiyde ko seeɗa alaa ko barke woodi, e yeewtere nde ina wayno huuɓi. Ɗum noon onon banndiraaɓe wonɓe e ceŋɗe nayi aduna o, Asie, Europe, haa ɗo e Afrique, kala ɗo mbaawɗon wonde, on mbeeɗaama junngo nde gooto e mon fof addata heen ballal mum, adda heen feere mum, adda heen yiyannde mum, sabu gooto e men fof ina jogii heen ko foti waɗde, ina jogii heen kadi ne ko foti remde. Ɗum noon waɗde tawde ko ngesa baaba, gooto fof yo waɗ heen paafal muɗum ngam waawa yaarude yeeso. Ɗum noon on njaaraama, on mbeltanaama. Ina wayno joginoo caméra o ko suka newiiɗo, kadi nehiiɗo, woni Babacar Thiam, e kadi jogori waɗde montage o e kala ko yaadata heen ko Cheikh Thiam. Ɗum noon eɗen mbiya banndiraaɓe ɓe e denndaangal ɓe ngannduɗaa njaggii heen haa ɗum waawi fawaade e dow laawol, kamɓe fof en njettii ɓe, en ñaaganiima ɓe moƴƴere, En mbeltaniima kadi naalankooɓe men ɓe ngannduɗaa ngaddi heen ballal mumen. Ɗum noon, ko yeewtere mooɗon woni hanki mon e hannde men, waɗoore ɗo henna e télé Alba TV mo Thiès. On mbeltanaama. Ko musidɗo mon Samba Jinda Ba waɗantunoo on yeewtere nde. Yo jam e kisal won e mon, wona e amen, wona e denndaangal ɓesnguuji meɗen. On njaaraama. Alba ITV, c'est l'information utile.